Do don dariden do tawi no biiden nani ni to bangue dato ko le 20 mai 2023 o do saha mo kalten dandema info yehi rawda dandema info ummi moy won nokkuji do jodi dandema info ari e pont mo ganda ko pont nyanga eti men ja e bakuji di kodi didi adi taccini imbe baddo motere mo wala woni potedo kono kadi o do saha en ji ko fodde pont uji tati woni do sen jeewi o do bangue to bangue pont uji di mbien jippirde tati woni hen do ko jippirgal do ko jippirgal o e bangue ko jippirgal kono non bandirabe ko nyaagunde wonno gile CRDO be nyaaga wonde tawde pont do woni wawi rewe to batte yimbe yobe mbadan hen échelage yimbe mbawa tellade eden nyaagi tan Allah de ene wawi nelado ne wawi Cheikh Tidiane wawi taw hay neddo goto dañata cadele hen to bangi o do yenne pont woni jippugol gol taw cadele gonta hen ha gasa Allah wadi hen suturu o do saaka mo kalten eden gandi ko taccara ko do ne ara ziar nyanga edi taw ko ziar rahmatullahi alayhi cerno adama gay eden gandi dum do so yinomo yo fa e bac seydou ma yimbe taccu gila subak ha ziaro gasa taw be gasani taccude dum do ko Allah holli en koko sere won taccobe bac ne jaltiroga bangi won taccobe bac bangi funayi pon bacuji ko didi bangi hirnage pon woni bac gandado baddo motoro e bangi funange pon o don kadi ko bac mo ganduda ko gornodo bac gadan tejo do joni en joni yimbe telorto eden gandi vraiment ene wadi cadele kono kadi hayde do cadele so Allah wadi cadele kawraka hen kanyum burata kadi seborde e ko wonno ko seydou mamadou dia tiagal ne jiida njidmi ko garaka e dow yimbe bawo jokkude golle joni konon seydou mamadou dia o do saamo kalten en tellima les pon taw ko vision mo ganda ko les etirden bo en ji deja auto gendarmerie neni bac mo kalan deno nane taw ko bangi hirnanke kanko woni do o e bangi en ji bisuji di en bawadi limde en ji auto ji di en bawadi limde nde won non won gondi tiagal di en bawa yide kon eden gandi kadi ben be ganda ko wonbe be bac e battibe be e won securite ko do bangi gonata mais seydi bac mo kalan den nane o bac ko e hore mum ko badado moteur hande ko bac badado moteur deja yimbe be ene ene dewaton ene ngara o ga bac buri abbaade koy bangi taccinde to bangi auto ji e yimbe be kono yimbe be buri wawde taccirde ko odo bac seydi mamadou dia en tout cas ko ni pont sifori no mbino den nyanden ni o parino to bangue wawde rewede yimbe tan kono o soa parde hakke ko wonno mo ko woni no rato bangue autoji wala sartaje gere ban non hande ni no jirden nani ni en ji wada ko echeluji yimbe nja wadde en pami odo ziar taw ko ziar rahmatullahi alayhi cierno adama gay nyanga edi le 20 mai 2023 o wana ziar tokos o wana pamdudu mbiden kanko khalifo o wirni ko 2011 fewdi do woni presque 12 ans woni dubi sappo e didi ziaro ne wada taw ko sous l'égide o mo ganda kan woni khalifo o woni cierno mamadou adama gay dum non seydou mamadou dia yimbe ji may be ji do pont be gandi ko woni rawta abe pama ko woni der wuro meme be gandi ko woni ziar so tawi Allah kulam do jabi Hamra ya sirrihim ya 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 hamra ya